Madame Maissatou Baldé Ndiarama. Ndiarama. Ok, haray on hewti ka derol lo ti jala puissance e fi ko humudi o ko tiramo Elhadj Alimou Baldé anda do moja Angola nantulo inde me hande situation ma kon vraiment ko alhamdulillah famion fonu jibi no mapi ko honno wadi tigitigi e fe on ko tiramo Elhadj Alimou Baldé. En fait Elhadj Alimou ko neddo mo e jikujo neddo do neddo mo ala problem wonno do Angola depuis en 96 o yei Angola wonno ton ha donc e der ko won ton ko o golli mo ya webi mbudi mo ya donc wonno jombi on habito be ni makko webi be ma ko bibi do goto inni arti lagine arti de pay ko tun lagine e jali mo joni sono be sono aray lagine ka be ngu makko un jour wari don ça fait 6 mois woni 6 mois o jombi debbo dimmo bayma o jombi o yiltiti bayma o yiltiti ke depuis on tuma buudi makko di lanni e der gadi ko buudi lanni ko nawnaare honno nawnaare nanguri mo der dum buudi lanni mo hakki le den gadi fuddi hakki le den nandi lanni di yaadi hakki le den ya mi nan non war mo marno kalisi mo jangula don nandi ske nan mo marno buudi mo ya no mo marno buudi mo ta nder angula don tim buudi non bayma perdi yimbe den wobbe mabbe inna wo ko tim buudi din perdi kono min ay fatu mi holaki dum fi honnu Elhadj Alimou a dingi do yahowo makka ko ton tungo horayno ko ko mari jawdi fu ko ben makko kadi o naɓa baabe ngamen ko ton ɓe horata kanko fu e baabe ngamen ko ton ɓe horata dow ko aadi ndu gadi jango qur'ana moƴƴe juula moƴƴe donc si hakkille on perdi andirɗo non l'islam si buuɗi on perdi andirɗo ɗon l'islam est ce que hakkille makɓe yahay fii ɗum mi anda ok joni selon an ɗon ara yimɓe no innudema ko fi hakkilma onno ko fi mbuɗɗin waɗi ɗum ɗon joni noon onon ɗo miiji hare na fi mbuɗɗi joni toutes les façon haray no wona woni rowen torki allahulan ɗon yo wawtumo yo waw yiitugol mo par ce que ko ɗoni objectif on hiɗon tori wonɓe ɓen Angola wonɓe ɓen darde nini kala wawɗo andutude o photo ɗo haray yo no wawma contactude an ndara ko onno wawa ton humpodirde par ce que inɗa waɗi mi andas ko guila 2000 combien o ala joni noddude e téléphone o jogotako oui min ni guila hitande on de innuɗa joni a téléphone o ala jogade on ala humpodirde makko fami on fof no depuis ɗum ɗon heeɓi mo hawki téléphone fo ɗandino min ko objectif an o mi fala wolude tigi objectif an ko noon objectif o no tigi tigi on gonɗum anililano Elhadj Alimou ko minen nene goto makko ene nene makko en o jaɓata goɗɗo ɓatto mo wolanamo fi lekki mo wolanamo fi yaadu lattane maɗumimo heɓi on probléme honnowoni probléme o min ko men lansande apon ko fi Angola ton wonno ɓeko onno goreɓe makko Elhadj sane ɓayno kamɓe ɓe welduno moƴƴa ko kamɓe welduno moƴƴa si tawi ɗum ɗo wawolemo ɓattade ɓe convin kamo ɓe ndara ɓe heɓanamo toon hôpital ka o yaata ɓe ndara vraiment nawnande sitaka hoore woni sitaka ɓandu woni hara o heɓayno o ñawdora bien sûr famille on min maramo en trop mais haray si tawi minen hara min wawata pentini min min milanɗo on maramo e mbuyde komi wallitoramo wano pillekki wano nawnide noon no haray huway huway appele encore ndara si tawi o waway ardude awa min kam mi woniri ga ma o ñawdo Angola a winola woosi o heeɓi moen wo o yaha e Maroc ñawdam e jonno jonnoyi mo mari galle makko tigi Angola ton ne mo marani ko darnani hoore makko Angola
jonon ay goto mo ala hum pondirde makko musidangal kadi angula to ngala hum pondirde mabbe ay goto mimmi ala hum pondirde goto ay manay mi fin ko to okay. Ngadi jano wondo lagine o ala hum pondirde to hay goto okay honno biro am non ko futa woni benga wala be ni dudde gambe ken okay joni no be bengu makko non joni on non kadi be ala hum pondirde sonnajo makko bengu makko kadi be ala hum pondirde silandi ke do bengu makko en lambe ala wala no dudde bengu makko few numero fuso ala fejude goto anda fi makko no no wodi ton andi do haray fi makko bay mo wondi ton e wo kono meno ni mi jogal contact be ndo bana na ni tin okay haray ko doni objectif o video do musibe yandi kala wawdo andutude Elhadj Alimou Baldé do men turike o yandi walle en no wawiro humpondirde o bandira makko fino be ngure nen andira fi position makko bayru o humpitike do wonande ma vraiment situation makko noni très compliqué ko fewndi do wadi dubbe be ala humpondirde makko ala jettude telephone wala nodude goddo ala tefude fi goddo donc humpitama himo nawni yandi ono woni be ngangula landi la mari to imbe dolle ndara be lan walle ngo video do hewta e horebe community men on ton tefa anda fi o musido haray an aissatu ko numaro la ko yewta do kasaki toro e kadi kala fala do ma humpitade haray o numero windi do hore ka video do o do sondi noddima do waway humpondirde sondi ki noddi la me waway humpondirde okay ara gonno mo mi lanci on ka video an ara no ko nime telefona okay joni ara ko no marba ko yewta do e ka sakito run do fi o program ko toma ngom mari ko mi yewta ko wano pros be makko be andube mo ben ton tigi ko be yawbe ndara be wonto wonu be yida e makko be yewti da e makko anda objectif makko ko honno o fala e ko andi go mo mon kono mi ko mo yenga kala kane gito madu be lando ko honto fala nyaunda de hauti ko ne me ala moyen walli da ndara e walli dirdo wu wakati fa bo walli dire ha o ban mo nyaunda parce que am ko no mari akko ko ala ko na fu afa mi min ko dum mi sana okay ara jama on jentigel donc biro amen kadi nyonde woni ande mi noddi be do be landoto lan a hinti ke mamadu ali mo hinti ke mamadu ali mina mi hinti taki be non kadu ma fi ni lan kan ko mara mo en tus ko no o walli kamo do ron taw natra fi wallu gongol ko no taw wawete taw yiyede kono taw wate taw e humpondire de mo kono taw ni premier objectif on ko o video do so yeyi ha o hewti goro be makko be o gondi dayno be o marduno to mbudi kala e mabbe yewdo o video surtout ala jisano ko parce que ningo non tumi andi e inne te ala e wobbe gondo to be no ko to ala en do ko kilo fi alla ne laro bi yida ko tali mo be anda situation ko tali mo e bu ki tan non situation ko tali mo parce que ko kam do woni ko kam do ni yawu to okay ko kam ko yo longa di yawu do no jolda mi tori ke ala jisano no wadi wadi te den fop ni o humpita la ma o humpita en tout cas ba fam billo okay ella la ara wome kona kri fami on fo kala mo tawata kañon on dimmo jokkoto ma don no andindire mum do gasa waway nande do yinde makko ne ngo andita hore makko ma andube mo waway de video on wada fere vraiment non do dumanoro haray vraiment e satu a jarama en torki Allah samuji mo hebo koto ma waway ite de landi do Angola inshallah jama on dara en to fota ino hasi ko waway humpitare ko buri do haray merci beaucoup courage okay merci beaucoup bye.